ɗo ko e wañ autorité ji ɗi ngoni ɗo, tous les autorités sauf gendarme e sappour ko heddi ko fof ha présidence enen defanta ɓe ko ɗo woni wañ mabɓe. eyyi ko min noon woni chef de cuisine o ɗo, ɓe gondi hen men Moussa Sall, Salif Diallo, ewa eɗen goni ɗo e Bayel Bari, eɗen tampita ɗo e golle jahoje ɗo ɗe. ko noon foof alhamdulillahi rabbil alamin, Allah halfini en ɗum. ceerno men ceerno Ahmed Bayel ceerno halfini en ɗum e ceerno Hamme Ba mo Baba Saydou on mbiya ceerno Hamme kawtal golle 2021 2022 puɗɗitiɗen e ɗeɗo golle alhamdulillahi rabbil alamin. 2021 2022 ha hande kam eɗena e ɗeɗo golle. Dakar kam so neɗɗo wi Dakar tan ina andi Dakar koko ɓeydoto, hitande foof ina ɓeydo, hitande foof e barmeji mum. Hikka Allah e ɓeydugol yimɓeɓe e dowuji ceerno alhamdulillahi rabbil alamin. En gowano defde ñande aljuma, kono hikka ko aljuma puɗɗen defte. Nden ko samedi kirno tan defanno ɗen, kono hikka ko aljuma puɗɗen defde bottari, deften hirande. Samedi deften bottari, en gowano wadde deften kadi hirande. Nden ka aɗa andi ko samedi Dakar fuɗɗoto wonanno kirlol, kono hikka gila aljuma tere ɗi naati wañ guila nden ɓe puɗɗi defte. Donc firti ko ine ɓeydo alhamdulillahi rabbil alamin. Sahaji ina ɓurodira e Dakar hikka o nomin puɗɗi ñande samedi nde min puɗɗori ko barmeji 7 ñande aljuma nde joomum. Samedi o min mbaɗi 12. Hande ɗo ɗo dawruɗen mbeɗa dawrude 18 barme, 18 barme. Hande ne woni aset mbeɗa dawri 18 barme. E barme ɗi noon ko ndefuji 3 ɗi jiidani: maaro e liɗɗi, maaro e tew, eywa misui pour on fayi présidence. Mi sikku won hen image uji ƴettuɗa hen. ɗum ina yaha e 19 dammuwol ko kirsuɗen pour misui o. e maaro e tew ko gayɗiɗi wara. liɗɗi kam alhamdulillahi rabbil alamin ɗum sodanoma gila Dakar, liɗɗi mawɗi tawa kadi ko moƴƴi e valeur o ina heewi no feewi. ɗum waɗi jettoɗo godni Allah waño omo jogui charge mawɗo, saabu ko hoɓɓe ceerno garata ga, yiɗɓe makko ɓe o yiɗi aroɓe e makko, ɓe ganduɗa ɓeeɗo omo teddiniɓe eɓe teddinimo. so ɓeeɗo gari so koɗo ari e mano en gandi nasa sallam wi mo gonɗini ñalawma, mo gonɗini Allah gonɗini ñalawma darga janggo yo teddin koɗo. wadde noon hoɓɓe ɓe soɓe gari koɓe hoɓɓe ceerno, ɓe jetta hen noon madinaɓe foof ila e diaspora o ha e ga. kono eɗen jetta ko ɓuuri temtude e jettoro ceerno men ceerno Ahmed Bayel ceerno e ceerno men ceerno Hamme Ba mo Baba Saydou Hammad. eɗen jetta ceerno Ibou Mar ceerno, eɗen gandi ko rendinanteno o Madina ko wiyatno dental ngal ko Allah wawan julɗo ko e wañ ga fayi. golliten ɗo ko musidɓe men tubanaɓe e jolfuɓe tubanaɓe ko ɓen golliten ɗo. ina waɗi noon madinnaɓe koɓe yoɓateɓe ɓe gara ko territoire joddi muɗum wona seeɗa, koɓe yoɓateɓe kamɓe arɓe ɓe koɓe jeeɗiɗo. kamɓe arɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ko golle tan addi ɗumen, ko ndefu koɓe jambareɓe noon alhamdulillah ɓe gardiɗo ɓe wiyete ko wiye ewa koɓe jambareɓe eɓe mbaɗa golle mabɓe no hanniri ni. ɓe ɗanota ko jamma, ɓe ɗanata ko ñalawma, kadi koɓe tinniɓe. ɓeɗa andi kam gorko ɓuraniɓe tidde koɓe yontaɓe tabarakallah machallah. heddi ko noon ko madinnaɓe sukaɓe men ballodirten gila e ndefu ndu ha e sarwe o, ha e lawƴugol boluɗi surtout ɗon ɓuuri wadde golle tigui tigui ɗe. so woni ene woni hedde 200 à 300 et quelques bol aɗa rotta ɗum par jour e matin soir woni hirande e bottari. min mbatta ka sar min hirande e bottari min seeri. ɗum woni hirande e bottari ni alhamdulillahi rabbil alamin. ɗum kam Allah ina waɗi sutura, ina yaara no moƴƴiri, ina yaara no yiɗiri. kadi jettoɗo godni Allah fodde kala ɓe Allah yamiri yo en nokkan eɗen nokkana ɗumen e autorité ji garoji ɗi. golle min dartini ɗum ko ñande caakogol nde bottari, so ñande altine sakarende ñande min defat pour heddoroɓe ɗo ne kaɓɓete basuji ɓe. woni ɓe laamu heewi wadde envoyé ko wayno immotoɓe police ɓe aroɓe addude basuji ɓe ganduɗa ko laamu waɗata don hokkude ceerno pour basuji ɗi. ɓen keddante ɗo, ɓen min keddonto ɗo ko ɓuuri hewde ko. e woni hunde e galle ceerno ɓe ganduɗa andi Dakaji ɗi defaraji en mo hewɓe hen yimɓe foof cakima. woni min keddittuɗo minen ha 18 heures ñande sakande, min kedditɗo minen ha 18 heures ñande sakande. woni hankkadi min kota Madina inchallah. moƴƴere en donima télé o, en donimama anne kadi ka miñiraɗo moƴƴo ka coftuɗo amin ji darde moon e Dakar vraiment. e onon fof dilloɓe e kaalirɗe baɗini ɗe amin mbiya yo Allah sellin yo Allah sembin. a jarama Baba Gana. ko rahmatullah taala barakatu o ko Moussa Sall
e jetti Allah no feewi en juuli annabi makko sallllahu alayhi wa sallam en mbaynima duwanade ceerno men halif men tedduɗo yo Allah junnu gurdam makko ha juuɗo waɗa hen cellal dumigal enen kewti banggue sarwe o enen carwata julɓeɓe kala ko defaɗo e waño fodde no ardiɓe ɗo ɓe noɓe kala ko defaɗo so halkitama koye enen mbaɗa ɗum e autoji nawen ɗum sur le terrain enen gandi kala neɗɗo woni jippintede boluji nogas eɗen gandi jippintede boluji sappo eɗen gandi jippintede ha bol goto eɗen gandi eɗen nawat ɗum ɗo eyyi ko wayno joni hydraulique aɗa jippina ɗum fodde boluji nogas joyyi ko wayno santé aɗa jippina ɗum joni ko wayno boluji nogas joyyi eyyi o jaara noon yarata guilay eaux et forêt ko nandi hen wayno mécanicien ji ɗi ɓen ko fayno barmen wurno defanta ɗumen e wayno presse ɓe ganduɗa e présidence ɓen foof eɗen jippina ɗumen boluji base fondation presse gonɗo ɗon ɗo kadi eɗen jippina ɗum ɗon sonorisation eɗen jippina ɗon sécurité gardiɗo gonɗo ɗo e nder fondation o kadi kamɓe fof enen goni ɗo jiida e hoɓɓe mo ganduɗa ko ɗiɗo tato nayyo ha e sérifaɓe foof eɗen nawan ɗumen toon bottaji so tawi haljidama ɗo ko ɗo rottere fewne ha feewa mbaɗeni auto ji meɗen kala nokku jettinen jomum soɓe gottimi ɓe kaljiti 2 heures de temps 3 heures de temps caggal mum garnen boluji men lawƴen keblanɗen hirande nde so en keblanima hirande en nawi gaccen boluji ɗi mbaala toon ha weeta janggo subaka garen nawanen ɓe kaccari kono gaddoren kadi boluji men gonen wadde préparé bottare ndi eyyi ko noon woni no Allah ñawri quoi eyyi bandiraɓe ko noon hunde yaari e gueɗe ɗe noon nde wonno ko gueɗe ceerno Allah no wiyatni gueɗe ɗe foof ha weeɓi kadi hunde wona hunde sattude eyyi ko yettere Allah tan e barkinarade e oɗo daka e golle muɗum eɗen ñaagui Allah julɓeɓe foof nde mbawa wadde hen julɓe mumen assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh